assalamu alaykum yebo bi tele mbedd obuma production andi enen do e ngawle e ngarangu wuro pende Moussa Boukari wonde tawtre di première édition anniversaire émission golal tawara dum ko Saydou Mall andi non en ji mayango en ji juril en ji jarali enen gondi do e mawbi ganni woni ngari ngawle e Souleymane Mall e gondurkit e gawlo ngawle nabe donc joni paden koy e ngari ngawle namden do sedi en tant que jimo pekan artiste mawdo holno yiri odo jam min bidem ko Bokar Diack min odo do wat émission odo bidere télé mbedd do e ngawle e ngara ngur pende Moussa Boukari ko haweni samuy ba inni makko gongo ko re kadi ko haweni ngari ngawle e borngal ngal borningal kadi hollata ko ganni cugulago te ngadi de ko dum jantoto wuti ho ko dum jantoto kon ay jabangal ko dum jantoto Isalagan wagaraban yamilan wasimalan anan iganda mayo yimi maya saragan wagaraban yamilan wasimalan de may ngo yari no gella hayari hamidin ngari aram sari buri gor mo dalanga bay ngurali kangol muri ngatani challa allah imbaidat Mike Dell Mood Kongari ngawde murali ali di Moussa Boukari yere di yuzu samwaite Kongari habidi na ita rasile imani hamwa di Moussa Kala abano di note Oro nyawa umbo Odi note yo yeri maya Gai na kapo Tuko Souleymane Mall Hol njirda kiid handa eyi no mbino mini Allah jarama jarama mi salminima mi salmini kala neɗɗo garɗo hande huufi ngal ɗo ngoral ngal ganduɗa ko ngoral ganni ko ngoral cibalagu ko ngoral noode piyoji ɗum kadi ko weltare mawde puisque ko wurtinde guendiyankago kikiɗo o kadi kanko guel ɗo cukalel bangel ɗum o waɗi ko moƴƴi o waɗi ko yooɗi o waɗi ko fewi kadi ko ɗum ɗo tan no foti wadde saabu ko ɗum ɗo o tawi woni so tottama e radio communautaire Podor émission mo ganduɗa ko émission cibalagu o subima ɗum omo waɗa ɗum kena abo hande duuɓi o finni ñalawma goto o wi omo mawnina émission o o arti ha ɗo e gendi ndi o wi omo mawnin ɗo émission o o noddi mawɓe wuuro ngawle o noddi ngawle rewa e worgo yimɓe gaari tawtorama ɗum ko hunde yonde Amadou Diack eyyi Allah jarama a jarama kadi aɗa wondi e mawni ngari ngawle kadi ɗum kadi yimɓe ne belta hen ni fewi en tant que nalankoɓe ngawle ngari ngawle holno jirɗa kiide hande o eyyi Allah jarama a jarama tan idi balla e kacce balla jaw balla e birane balla e wotik balla a jarama ɗo namdiɗa ɗo a jarama ɗo jabaɗo a jarama ɗo programme waɗa ɗo a jarama pro baɗɗo programme o ɗo gonɗen ko ngawle ngarago toggere boji ndeni ɓarga e cammali kippe cuuɗi bawi cabɓuli gakoji koyli tan a falatano jarno ngawle rewa e wargo tumdi jama e juma koylel bay kalid sen joɗimo ɗo ete e fala Mamadou Dar Aissi walla mbiyen tumdi Mamadou Dar Aissi ɗo waranno noɗo ƴeygno ɗo lelno ɗo so Saydou Mall di borumbal toro woni waɗi émission e radio Podor ene ɓamta daaɗe wiyama golal wiyama émission cuɓalagal o wuuri hen o wuurni ɗum o yoɗni ɗum o fewndi ɗum funnague mayngo hirnague mayngo rew mayngo kala ngoyel woni ceenel e woni foof omo haala ɗon joom ceenokoñe joom palankoñe belto hen o mawnini ñalawmoɗo ngawli ɗo o mawni émission golal ko faare cuɓalagal ene yooɗi yooɗo ene yooɗi yooɗo neɗo hondimo maaya addi ɗum ha ngawle ene yooɗi yooɗo sirtumaɗo tun Mamadou Dar Aissi ɗo so noddi Souleymane Mall o noddi ngari ngawle ngara namdama holko andi hen min gandi hen tan guila ngawle ha ƴella weltinimomo min gari ko kala guila dar ha ngawle weltinimomo rewa e worgo minen foof minen ndenda hirnague mayngo e funnague mayngo e rew mayngo worgo mayngo minen ñagonoɓe Allah moƴƴo ya barke jaggui ma yaak reni ndiyam yaak maayi wawi cangol cangol wawi wendu ndiyam wawi cangol wawi wendu ko ndiyam ɓooye wen foof maayi faari yo Allah newnanmo yo Allah jaggaranmo jaggaran juulde foof min beltima funnague e hirnage foof yo tin ñalawma o yooɗi ñalawma o fewi minen ñaago Allah nde waɗan laabi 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 minen ñaago Allah kadi goɗɗo nde waɗan ɗum kadi waɗa laabi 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 hormallah nelaɗo muɗum moƴƴi mayno mbinta a jarama min beltima ngari gawle min beltima e kuuɓal enen paye joni e gawle ngawle naaɓe woni ɓi baydi gawlel Seydi Seck assalamu aleykum bandiraɓe min belti hande e ñalawma o kadi kikiɗo o wayi no foti waade ni kikiɗo o foti hande waade oɗo kikiɗe o nandirimi ko nde kikiɗe o sahande Moussa Boukari wonno sahande muɗum ɗo nani woni Moussa Boukari kanko e ham e bureau modi komi no saha makko kikiɗe makko ñalawma ɗo ɓe boddunoɗe ko ɗo mbaɗɗen ɗo kadi ɗo tawtaɗen ɗo jottiɗen kadi mbaɗɗen ɗum ñalawma makko kadi nde farba gawlo itam Sénégal en addi ene taccinene fani fof
gabbi tati barangu hadi gawlo hottinede ko do adi hirtede ten dagal fouta ko foko don din de wolde de ne kadi umuro diwan murtani de kadi université no fusa fouran ko be fo ni jilo do cincini jilo do dadde no dogan taccoy donc andu fof do bay rendu kono ko do taccira ko do hande no waliyabe sharibe fouta fof gawlo fouta foko do dak do nokki de mawni non ha waabe jayade ko jayi fouta ko kono ko do adino société hadi tari chofi wonde de debe gummi lollum be ngari sari chefi de Moussa bi kany mala ko wabi yoddidum mala ko feewdidum so wana sosa no neddi no leddi di fo gor fu sotiri lañol mudum ni deno sa hay gor susano telladi doy tufri ngawdi saka ha sosa ha wiye do ko ngawdi kon ko Moussa badi alhamdulillah rabbil alamin Allah non so tani rabbi Moussa Boukari jodi mo do kadi no mumni ne hono di do kiki ma eden jetta Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah kanko jom nyalomo o do kadi jom o do kiki o wadi ko hani o tani hono di nyalomaaji di fenda sar dañol yoni do e dar do e ngawli o dañi nyalomaaji di kadi fenda dañño kadi nyalomo mudum kadi e dar geej o dañi ne kadi nyalomo ne kadi baym Alhaji Samba on bi Alhaji Samba sar nyalomo ko e kagula nyalomo ko e tara e nyalomo ko e kala kala ene ngawli nabe non hande so wayini ndaw ko hani Allah fiidi gande ko ngawli ene gonko dañjin ha heewi ko gasara e atunu ngawli kala ko wiya e ngawli wala kala ko tartire e wiire batti cibolagal so ngawli haala ken sofi kala do cibolagal renti ngawli naaji inna mo hen be ndadi koy mabbe bi cisi dum bandirabe bibbe ngawli dabe parno den ala sey nurtal medin unirede ge fo holto wonno ko giya furan ko be fo ndendi mbadi fo ha fari bi Alhaji Sagnou Tall ko an min ginnirde fo nyalmo furan ko be waliyabe Allah be fo ndendi ron kon Alhaji Sagnou Tall yewi fo ngabe fo o yi banda men dendangal furan ko be mbadi ko mbadon non ko yodi machallah kon hande cagal hande non min nene bede hokkon kadi teddugal on ginniri kam min bi inde bi innira be bimmi i hon dum Alhaji Sagnou Tall hon dum wadru ko ni dum wonirti neddo fo no jigido farno to galle tanum won ay si seyde farno seyde o yi fo mi bi dum ngawle kala ko rewe fo ko forno tonguru ñene jango ay sam si o renam ñene yaw umar yaw besse ki so giri cholo mbarame o do duwa en dañi dum Allah jabi wi amin ha hande fo nan do holko sey sabab be dum holko sey sabab mo ji wadi inira mo ngawle o yi njob adama si ilman sire dembali mutar to yum mako day to tani ko day farmar saydu e bubu saydu ay saydu farmar saydu non o jibin Moussa Fahimar woni Moussa Boukari woni Aliou Boukari woni Demba Boukari woni Sidi Boukari woni Hammadi Boukari kon hande non do jodi den do non ko nokku Moussa Boukari e nokku Aliou Boukari alhamdulillah rabbil alamin Allah ma gere non mi ya wadé tindi o do forgaram betam kon alhamdulillah rabbil alamin Allah ndese ki so giri cholo mbarame ñorgo ko en daari dañama o wi ite gal farba kon wadé ni vraiment min beltimo sik ala joni en beltimi jodi do yidi do farba tan farba yidi do ngari ngawle e Souleymane Mall donc sik ala joni baden e jom programme woni Saydou Mall bolmba toro namden bo holo ko woni bolmba toro holko woni emission golal e Syria def programme o sal ton paden e sik ala kalko dilliko burdum doli enen do en direct e tele mbeddo opma production taw do e ngawle ngarango wuri pende Moussa Boukari wandi wurdi première édition émission golal taw waddim ko bolmbal toro jonon golal neni directeur radio comité podor neni directeur monsieur directeur sidia hol ngurda o do kiide hande ew cagal yettude Allah julde nelan en jitti bandiraabe ngawle en jitti teddungal ngawle naabe en ji e siftorde goto mission je radio communautaire woni la promotion de la culture hal pular te sembi radio communautaire podor aussi enen gandi pular et la langue la mieux parlée à la radio à 90% donc hande si bolumbal ari addi anniversaire émission mum ha do e dané maaya animateur uji ngari tawtram mbaddi communion avec la population de ngawle vraiment dum ko welam bon parce min jido ciosan min jebi do hande dandulade mbiya dandulade de dum weli en ji ngar ngawle e Souleymane ma aussi jibi do pekan te gede ne ngande hande jammo gede sidi baylal nando e Bokar Saren en ngande jon jon bolumal non wiyanno o wi lele woni im national pulago donc welam bol ko welam bol e kedi hollirdi ngawna mballiti kedi bolumbal e beydim nyibdi bolumbal si tuwi bolumbal set jogino radio hande beydim dum tan ko welam bolam est ce que
ne do ko bandum ko nom docteur wi Syria et en gandi à l'image de Saïdou Kane, l'image de Mama Samba Diop, Ismaël Sarr ko ned ngend yank ko ned mo ganda o ko ned adi yank ko ned gandu ko ned ganda Ismaël Sarr hol na ngi ngurda o do nyalawmo hande Jalamo ko nyalamo weltare directeur radio communautaire wirni rek o wi fandare adande radio communautaire pour la revalorisation des valeurs culturelles de la communauté Peul en wayna hande sen jodi mo ndedo jonde ko weltare mawli de weltare nde kadi ko weltare radio communautaire mo Podor parce que radio communautaire mo Podor yaltini ko français wiar ko des talents cachés nedda jogo mbawko taw mbawko ka yimbe ben jiyaade dum no feewi en wayna radio communautaire Podor wadi en andudi won be ganduda wonbe der leñongol taw won to mbaw hewde leñongol to bangi final to bangi ganni to bangi hollide leñongol hol ko buri ngardude e mudum e der ben en wayna bolu baltor o do no jiya hen e emission makko mbo wadata subulaagu en wayna emission subulaagu wurti hen won ko heewi ko ganduda yonto men hande hebaani dum wurdi kon so tawi en ketto emission won ko pamar hen ko heewi ko wona ko dum ko nyaagaade Allah yo Allah rokki en mawnundi e kala saha manditaare bolu baltor emission mul golal e der radio communautaire mo Podor mbedi wi kadi félicitations et bravo à la radio communautaire de Podor parce que radio so wanan radio ma ko heewi waso wurede der nokko donc radio en rieni pinal men en rieni ganni men en rieni andaji men donc bravo à la radio communautaire de Podor bravo à l'initiateur bravo au directeur mais bravo également à tous les membres de la radio communautaire et tous les animateurs qui sont au niveau de la radio sar jaram ko dum do woni ko jogal non ko beda halen merci sar alandi ko haliko ko Cheikh Touré wi non. Toute personne qui n'est pas profondément ancrée dans sa culture serait balayée dès le premier coup de la tempête. Hey, konon moddi jibi mama dad Fatoumata Seye ko kalda jaram bagar jak ko di fofu en wayno be kali halaka fofu mata mi wettor hen setan ko di fofu mi weltini mon onon tele o mo ganda odon dari odon kolliri yimbe final Fourankagal et final Sénégal. Sikki ala ñalam odo mi yetti hen dennangal bandiraabam be ngollotomi radio communautaire Podor ha tenki non e directeur amen odo woni Sidiasi e wonde mo neddo koydo mo ganda o teddani o tinani hore makko o jogaki girino yiri hore makko kono mo jogi girino yiri yimbe dum kadi ko hunde ne ganda ko gedal ngal ganda Allah tottat dum neddo e dennangal be ganduda gollotobe radio e kubal mi yettibe tigirigi debbo hen e gorko hen kumbe dem yen beedo no ndari hen darnde tind mi yetti soxnaajo won Jeynaba Sy kanyum ne e o munyini kam e ko jahanmi ko no Moussa Sogui ni donc ko yetti ko mi yetti ngawle no feewi ngawle do e ngawle wonbe tiagal leydel de e kubal kambe kala e jaggi e nyalawmo sikki ala haymu tinani noddi wadi hen jungum mum walla wada hen haala mum walla wada hen duwa mum donc dum non ngad andi so tay woni hunde wala tan ko yodde nde tawno wana bolumbal wana min ko onon tu gande ma an Bokar Diak ha yetti e dendangal ngawlinaa mi yetti mi weltini mabbe tigiri dum non sagal sagoma ko dum jogino mi ko mbeda weddo hen a jaramu modjo jibba madad e Fatoumata Seye elle est direct et radio Obama production télé bedd en tant que jogden nanno godal artiste et directeur hande eden gandi ko nyalawmo gonden ko ay jamano internet jamano technologie jamano internet ko jamano technologie karlagal kessal directeur Sidia et hol woni perspective wuji de jogida par rapport e jamano de yarte do e kedi hol kedi yali ne jira pour rapport e télé odo bu dari ngam yaltindi adaji e ful e fiatawa men ey ene ngande hande ke zaman numbida ni zaman technologie hunde sans cesse de progresser et à chaque fois ene jik ngananda vraiment intax men yawdi ki jogi den ko à chaque fois em jeltin kesum ngananda intax men yawdi ke eran kal gonde terrain information yo nangindir juudi parce que ndigeyo gotum aussi hay nguya ni wajo wi ni hay nguya fawdume gandal wallahi wana me jogi camera me jogi micro am tam menen yaay ladde parce ya yaay une manière de travailler donc kal gindida aussi ke gandal fowi donc men nyaago kal dillowe media yo ya ndaroy gandal ya des fonds d'aide
y a des manières aussi, par exemple au niveau des radios, comme Radio Communautaire Bouram Wawde Hald, à chaque fois on offre des bourses où on forme des gens. Ils sont opérationnels. Donc c'est Nangindri Djoutan. L'objectif c'est de donner l'information éducative et culturelle. Donc c'est Nangindri Djoutan et Nambayok Hedigondal. Directeur Adjaram, parlez-nous quoi, directeur programme, Moussa Sow. En tant que Moussa Sow, donc Moussa Sow en tant que directeur du programme Radio Communautaire Podor do FM xol no njir da ki da hando wa ala jarama jaram ma yetti d'abord télé mbett len bir ni be télé internet ko wiidi kiki do na njirum dum ni ko welam sabaka manitare boli mal tor woni anniversaire o holri ci bulagu o holri kati émission golal mo warata yawtarne ko ci bulagu tek sugal di ndeedum o holri do yetti ona course laadi Souleymane Mall Ngari Ngawli Samaba e Farba do yete pekan Farba ben fofu holil tan ciublagu no mbimi ni kanyum tan woni hindi heddirande handi golle mum woni pekan ayita mabu mbade dillere wala goddum kam tan bada pekan ne ker sa jewi lasto ummito en garta hen sabe hejita do yeti kono ko wiidi yimbe yo jabbu e gandi mum en e pini mum en ne mirum ni tarikh les sénégalais wala gomuji bindoji dum kon so tawi handi wiyama tarikh do yati e senegal dum windete cheikh souleymane ball heli mudu horma o do helat mudu horma so wanan e ballal hono moussa boukar sar dum wodata hol ko dum pam dum ko leri sabu ko moussa boukar kanyum fadin konungu e on saha ala ciusta ciuji maji de hay tawi worki wer do noti di jaggal dum wati dum don ko wati moussa boukar en foti wadede e tarikh senegal yimbe be gandum ngawli en heddi e piral mum e gandi mum en jaggen ha tire mbim ko menen bipe amen jengi amen goni intellectuel en menen poti windude defti moule sukabe arobe mbaw andudi ngawli en jogi tarikh podor en jogi tarikh futu en jogi tarikh tarikh futu ak fur jelitedi se jelitam ken mbaw dum jelidi wona wat ngara jelidum wati calden wobbe mo ngona enen ene ngara ene mbira kal e en taw dum don wawata latati on jarama ke yettudi bolumbal e wiidi vraiment o bolumbal tor o notim indi makka nyalam o notim indi mum te dangal ngawol nabi min bibi yo jame kisal woni mabbe ha hitan woni inshallah. Merci Allah jaram on jarama onon ngoni direct e emission men final e ganni halparen e emission halparen culture taw koy télévision Obama production woni télé mbedd donc inshallah ke ngadi programme ko ni leldi hande ke hide en ji kursi laadi en ji dandu laadi dum benni enen pay e jamu hande o ko jamu ade ciosan men taron sidi baylel men tawron kedi demagal nalankobe mawbe ganda ko hol jamu inshallah sen kirtim kawri en ko e podor on jarama wasimalan tafunange hirnange rewoy wor goy ngudan de mayo herino kela yali hamidin sambali modi chubu kenen ali mamu to banyai koyle mume ngari aram sare wuro gorum